UFDG no bonni goɗɗo. Ko ɗum waɗi, si tawi hawri, si mi yii goɗɗo no critique ni parti on fewndo, surtout no fewndo ɗo, fewndo ko CNRD jogiten ɗo, fii kala woɓɓe kañum sagu muɗum koye fii UFDG critique tun. Ko fii Cellou Dalein koye critique tun. Woɓɓe ko Cellou woni problème maɓɓe on la Guinée. Ko yo on faamu dey, ɗum ɗon non, min hay nokku mi jogitaaki ɗum ɗon sina ngayngu. Ko ngayngu. Kala mo yiwɗon no jokki, no critique hannde, ina e Cellou tun, opposition on ko neɗɗo jogiiɗo haine, on ko neɗɗo jogiiɗo ngayngu. Ngu gooto wata ittande mo. Parce que fewndo ɗo, hino woodi ko sutee, no woodi ko yewtee, ndaaree yimɓe no ɗeɗɗi jamaa. Hara an a accay ɓen ɗeɗɗuɓe ɗon ɗen, hara an alaa ko wowlaa sina dartiiɓe fii yo ɗum ɗon iwu. E an a anndaa ɓen dartiiɓe fii yo ɗum ɗon iwu, ɓen kadi no waawi yewde tawta ɗeɗɗo ɓen. Hara kadi ko e hoore vraiment hiɓe, ɓe ɗeɗɗo ɓen no weltori. Moodi accee udditon hakkille mon ɗen. Hannde menen ɓe wowlooɓe ɗo, hay menen ɓe wowlooɓe ɗo, menen waawi yewde men tawta ɗeɗɗo ɓen. E hoore teddungal ɓe rémunère men très bien kadi. Hara na sama kala. Ɓe jonna men kaalisi ko yonata kadi, fii yo men tawtuɓe men ɗeɗɗa on. Menen men sali, men inni, ɓe alaa ɗin mbuuɗi, ɓe alaa ndin jawdi. Menen ko men inni, si la Guinée fow tawtiiɓe, men tawtataa ɓe. Parce que meɗen anndi ñanndere goo non, si tawii hara ko fow tawti ɓe, ñanndere goo on yi'oyay kadi fow no arta kadi no tawta men. Parce que ko goonga, goonga tun jokketee. Goɗɗo accataa goonga jokka meere. Hee, ɗin kaalisiiji ɗi nafataa. Ɗen otooje ɗe nafataa. Ɗin galleeji ɗi nafataa. Ɗum fow ko jattoytee ɗum. Ɗum fof ko jattoytee ɗum. Wata gooto e mon tampin hoore mum. Si on yii fewndo ɗo ɗen Amérique, mi ɓe na ɓe waɗi décret, ɓe inni galleeji ko yimɓe soodi Amérique fof, ɗum, gouvernement ji Afrique, na fof ɓe jattay, ɓe jattay fof. Awa, hey, ko noon, ko ɗum layata e leyɗe ɗen fof. Kala ko soodoynoɗaa bien, wiimi on, si yahaama anndaama hay ko e innde goɗɗo sooduɗaa, ɗum ɗon kadi waɗete procédure ji han jattee. Anndi noon ko honɗum no ɓuri hulɓinaade, ɓe jattanoyta ɗum ɗo fof, hara hannde kadi a ronki a nawyi. Fewndo wonɗaa suka, haran ko kalabanteyaagal tun wonnoɗaa waɗde, faaminaɗa suusi reedu ko a gorko suusay. Jooni noon yaha noon haa ronka, hara alaa doole, ko joginoɗaa fof jattee. On faami? Hannde on yiiɗo, o yiiɗo hannde. Na ɓe jattani Kasori Fofana kala ko jogino. Ko hombo perdi? Ko wiimi on, kala wiiɗo on ko kalabante, ko gorko suusay, jokkuɗo bandi, tertee mo, wata on jokkondir e makko. On ninsiray ɗum wa mayɗo mo yaafaaka. Ɗee otooje ɗe jonnete ɗon hannde, ɗum nafataa on. Ndaare tun déjà otooje ɗe honto, ko e ndugguɗe dogata, ko e poussière. Aucune dignité. C'est-à-dire ko an tigi, an tigi jooɗiɗo e nder otowal ngal, hiɗa bloqué, hiɗa plombi vitre je ma ɗen. An tigi hiɗa anndi vraiment tu es un vaurien. An tigi hiɗa anndi, hiɗa reeni population mo wonɗa tawoyde on, ko yimɓe ɓe alaa he ndiyam yareteeɗam. An si tawi hawri hiɗa jogii dignité ma on, an tigi a démissionnay. A démissionnay, inna mi sali, mi waata jokkondirde e sifa ɓee ɗo ɗen, mi waɗa, mi jonne jawdi ko mi jonna fii yo mi ar mi fenana on. Hara hiɗon jooɗi ɗo ɗen hay ndiyam on alaa yareteeɗam. Hara le, min miɗo waawno ƴettude ɗo ɗen, sa mi waɗana on ɗo ɗen forage ko heɓon ndiyam ko yaron. C'est-à-dire, c'est pas bien, quoi. C'est pas bien. On tigi yo miijito, quoi. Donc, haray, on yi'ii non, fii affaire laamu, wattanen hila moƴƴa. On yi'i laamu Afrique, min mi ndaari mi tawi laamu Afrique, vraiment, mi anndaa si tawi hawri ko hakke, mi anndaa ko kuddi, mi anndaa ko honɗum woni e mum. Ndaare président Gabon on, mo fof aduna Allah fof weltanii sabu transition mo waɗi on. Fof weltanii mo. Tout le monde, fof weltanii mo. O inni kanko wonata candidat, population on wo, et puis kadi transition on kadi, kanko o sali ɗum juuta. Rapidement o yehi fii retour à l'ordre constitutionnel. Rapidement. Kanko o yehi, min ni on, ko jama Gabon on fof dari inni wo ko ma wona candidat. Ɗum noon o wiino kanko wonata candidat de. Jama on fof dari inni wo ko ma o wona candidat. Majorité gabonais ɓen de darani mo inni ko ma wona candidat. Jooni, hanki o kan kadi o annonci wo kan kadi jooni o wonay candidat. Ɓay jama on nandi no faala e wonu candidat. On anndi noon ko ɗo noon woni karma on. Ko ɗo woni hakke on. C'est pas bon. Sa yehi a prêti serment, a inni an on a waɗata ɗum ɗo, a huɗike. Sa trahisi ɗum ɗon, a trahisi leydi ndin fof. Hay si tawi ko ɗum waɗi si men inni on, accee waɗugol démagogie fii yo Mamadi Doumbouya présente. Ɗum heƴataa hay nokku. Ɗum marotaako hay nokku. Ɗum hawrataa hay nokku. Ɗum ko bonnere addoyta yeeso. Lancuru addoyta yeeso. Ko guerre addoyta yeeso. Ɗum moƴƴa few. Goɗɗo yo waɗu serment, huɗora kaamil on e Bible on, yeeso jama on fow. On o daroyo kadi o inna ɗum ɗon ko fenaande. Hannde kadi leydi mon ndi woni leydi fenaande. Awa hannde président Gabon on, e hoore non ko yimɓe makko ɓen hinaa jonnaaɓe mbuuɗi dey fii yo wonan mo, sifa ko wonɗo waɗde Lagine kon. Hinaa jonnaaɓe otooje dey fii yo, c'est que kanko o waɗu golle noble. Hay salaire ji maɓɓe ɗin o ɗuyti. Njoddi ministre ɓe fof o ɗuyti. Cadre ɓe ɓen fof o ɗuyti njoddi ɗin. Yoɓetenoɗo 5 millions, o inna gilande ma ɗo ko 3 millions, par exemple. C'est-à-dire o inna 3 millions yonete. Donc, on ɗon non, o waɗi golle, o dari kadi o inni o wonta candidat few. Yimɓe ɓen non fof hooli mo, ɗumanni mo. Honto? O yehi han hewti ko fin, ko gaynta to ɗon, o wona vraiment neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma aduna on fof, Allah on fof wowla e fii makko. Jooni, anndirton enen population ji men ɗin, ko yimɓe ɗaaniiɓe, ko yimɓe ɓe alaa faamu, ɓe darii ɓe inni mo ko maa o bonnita goongaaji ɗin fof, o watta fenaande kadi. Ko yimɓe ɓen dey immi, na wondema dey ko yimɓe yoɓaaɓe mbuuɗi, dey korompaaɓe. Non, non, non. Ko sabu ko ɓe yiiri mo nunɗal kon, ɓe tawi ko maa ɓe daroo haa o wona candidat. Jooni non o bonni fof. Ko nunɗi wo, ko nunɗi o jiiɓi. Ko moƴƴunoo kon fof, ko moƴƴunoo kon o bonni. Ko ɗum waɗi si meɗen wiide on, accee jiiɓugol ndi leydi men. Mamadi Doumbouya hay so golluno haa, c'est-à-dire hara Lagine ɓuray France. Wata o bonnu principe de base ji ɗin. Wata o bonnu ndimu Lagine ngun. Si goɗɗo jooɗike yeeso fof waɗi serment, huɗike yeeso kaamil on, hay gooto alaa droit wiigol mo accitu ɗum ɗon fof watta to, ƴetta penaale ɗen. C'est pas bon. Ɗum waɗetaake. Ko ɗum waɗi si mi inni on, ko wonɗon waɗde kon fof on ninsay. Acciree ni. Hannde Mamadi Doumbouya waɗata transition haa hewto o président gabonais. Kono hannde, hay si tawi kamɓe majorité gabonais ɓen ɓe welti, hannde kadi africain ɓe ɓen fof seytini. Fii honɗum? Annduɓe goɗɗum ɓen fof seytini. Parce que o bonni ndimu makko ngun. Hinaa, c'est-à-dire a wonaa Allah. C'est ko a anndu ko a banu Adama. A faljay, bien vrai, a faljay. Mais kono si yehi han a waɗi serment, a huɗike, hannde kadi wata jaɓu faljude. Respectu hoore ma, respecta ndimu ma ngun. Musidɓe an,